KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebobe ayaw Piindi TV wonbe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama on jettama on bismama e plateau robindo jayndeji hande ko aljuma joy lewru me hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati joni paden koye jayndeji leydi men jayndeji leydi men e oɗo subaka hande kanji kala ɗi jilloyi ko toon to grand théâtre noon wodi ko kewi toon hanki ɗum waɗi jayde ɗi kala pini garti hen puɗɗortoɗen ko jayde le témoin nden jayde wi ko dialogue avant l'heure walla ni ko ɗum dialogue avant l'heure manam ko ɗum kaldigal ko adi waktu ene tongue walla ni ko kaldigal ko adi ɓeya ina tawta ko yewte gon erago maw leydi Macky Sall holko jayde yiɗi wiide ɓe mbi ko hanki toon to grand théâtre maw leydi Macky Sall Barthélémy Dias maire wuro lamorgo Dakar Khalifa Sall ɓe mbi tan de ko hono no mburu e kosam ko non jayden ko ɓe mbi kono ɗum ɓe mbi ko hoorejo Macky Sall suuti konguɗi fewde e Barthélémy Dias ɗin konguɗi ɗo wi aɗana liggo walla aɗana ni ha joni lelno golle o wi noon mami haalan bamma gonduɗo e am wonde aɗana liggo no hannirta ni e on tuma noon jayden ko ɓe mbi ko jaɓɓodiral ko weltare ko complicité woni ko yiya hanki hakkude ɓenɗon worɓe dawlugol e on tuma noon ɓe mbi ko maw leydi Macky Sall fuɗɗima oɗon dialogue muɗum hanki toon to grand théâtre jayde Vox Populi kañumne tawti ɗin konnguri ɓe mbi ko hanki toon to grand théâtre Barthélémy Dias Khalifa Sall Sohem El Wardini Habib Sy e Macky Sall en chaîne noon ɓe mbiri ɓe koliti wonde noon ko ɗum ha joni mbiyen ko dialogue ko adi waktu ene timma ko noon jayden ko ɓe mbi ɓe garti e nden yitere nde mawɗo leydi ndi ɗosi omo ganduɗa kam woni Khalifa Sall walla ni ɓen ɓe ganduɗa ko tatoɓe o tawi toon jayden ko ɓe mbi ko kanko Barthélémy Dias maire wuro lamorgo Dakar nde suuti konguɗi o holliti weltare makko e golle kame darde maw leydi ndi dari ha tengti ngam gollodirde e mairie wuro lamorgo Dakar ɗin konngudi ne jaaji e hello tati e nden jayde Vox Populi jayde quotidien le quotidien kamne arti hen ɓe mbi ko Macky Khalifa Sall retrouvaille manam tan ko ɓen yetta salen kala jitodiri hanki toon to grand théâtre ɓe mbi ko fuɗɗode on ɗon dialogue fuɗɗori ko toon to grand théâtre tugnade e ngol ɗon jindirgol mabɓe hanki maw leydi noon suuti konngudi nde jayde refti o wi mami haalan jinnaɗo ma gorko woni bamma aɗana tigui liggo o Dakar ɗin konngudi ne jaaji hello sappo e nden jayde quotidien le quotidien jayde Walf quotidien kam ari tongude kan ɗon haala ɓe mbi ko Macky Sall e Khalifa Sall jindiri hanki toon to grand théâtre ɓe mbi tan ko joñede Ousmane Sonko nana ɓeydi yah labtude e ko yowiti e ko fayi arde Macky Sall suuti konnguri fewde Barthélémy Dias ɗo janen koɓe defti ɗo maw leydi wi mami haalan bamma wonde kay aɗana liggo no hannirta ni wuro lamorgo ngo Dakar jayde La Tribune kañum ne wi ko Khalifa Sall Barthélémy Dias Habib Sy ne wayno tan mbaɗi tabal fewde on ɗon dialogue acte 1 mbo hoore leydi ndi noddi ɓe mbinan noon ko maw leydi Macky Sall ene wayno tan fuɗɗima yewtidde e on ɗon ɓen worɓe systéme woni ko janiyankoɓe goni e famille dene oɗo subaka hannde ɓe garti hen ko ɓuuri yaaji e ko yewti e on ɗon rencontre woni ngol ɗon jindirgol mabɓe tawi koko yewti e on ɗon sommet l'économie de Dakar tawi noon ko économie solidaire woni no on ɗon sommet noddirte ene tawe e hello tati nden jayde La Tribune jayde besbi le jour ɓe mbi ko Macky Sall
ene wayno tan nana ƴama Barthélémy Diaz e Khalifa Sall walla ƴamiɓe hanki toon to Grand Théâtre ɓe mbi tan ko ɗum sen gadana ko yewti on ɗon dialogue no jirɗon e gardinde bindol ngol hoore leydi Macky Sall e on ɗon forum économique social et solidaire juɓinaɗo ɗo e nder leydi men Sénégal tawi ni ko ngol woni lawol gadunol ko Afrique ine jabbo on ɗon sommet mondial ɓe kolliti ko ndewto ko konngudi maw leydi Macky Sall konngudi jolfe ɗi o suuti toon o wi ko Barthélémy Diaz aɗana di yaha aɗana yaha yaadu moƴƴuru aɗana gollo so tawi en tunnima ɗin konngudi ɗo wonde mami haalan jinnaɗo ma gorko wonde kay aɗana liggo no hannirta ni e on tuma noon jeynankoɓe teski ko ngal ɗon jaɓɓodiral hakkude maw leydi Macky Sall e Khalifa Sall ɗin konngudi ɗin jaaji hello joyyi e nder nden jayde besbi le jour jayde le soleil kam ari e fannu goɗɗo ɓen gari koye o rafi biteɗo hono Crimée Congo jilliɗo ɗo e nder leydi men Sénégal eɗen gandi won neɗɗo goto yiya ene wondi hen e lewru maydu 22 avril pour wadde précisé on ɗon neɗɗo ni hawrino e ladial sababude on ɗon rafi ene tolni noon yimɓe yonɓe ko wiyete cas contact en ene ndewinteno jeynankoɓe kolliti wonde ko on situation hande o nana woni e sous contrôle manam fannu o kala nana mara hay caɗele gote ngala kulhuli ngala ko yewti ko e laygol on ɗon rafi ɗo e nder leydi men Sénégal rafi bonɗo no fewi kono kadi jawɗo rabde kono de jeynankoɓe mbi ko yo hakkillaji ndecc Sénégal ala e on ɗon menace ko yewti e o rafi biteɗo Crimée Congo jayde l'Express quotidien nden jayde ari e natal maw leydi Macky Sall ko yewtere yañde nde waddi nde jayde wittede hono For You Media Africa aɓe kolliti wonde tan ko kanko maw leydi Macky Sall suuti hen konngudi o wi ko ngam Afrique yalta e ɗeɗo gueɗe waɗa boniyankoɓe woni terrorisme alay saago darde nde ɓuuro ɗo kono kadi ngam yimɓe tindo e ɓamtare alay saago kaɓa e waɗa boniyankoɓe on ɗon tuma tawi ala ko tala hanke dine so wona ɓamtude ndeɗo dunde Afrique ɗin konngudi ɗen jaaji e hello tati nden nden jayde l'Express quotidien jayde Stade quotidien ko ɗon uditirten jayndeji men coftal ɓalli hande ko ɗiɗi ƴettuɗen jayde nde wi ko ɓen ɗon héros toon to Yaoundé oɗo saaha hande ina goni e caɗele mawɗe toon to dunde Europe ɓe limtiɓe ko wayno Edouard Mendy toon to Chelsea ko caɗele Koulibaly ko hono noon Habib mo ganduɗa kam woni biteɗo Abdou Diallo ko hono noon kono kadi Saliou Cissa majjuɗo hande o Bouna Sarr joñaɗo toon to Bayern ɓe garti ha joni e Nampalys Mendy Kouyaté Gana Gueye wonɓe caɗele no fewi kono kadi mo ganduɗa kam woni Sadio Mané joguiɗo caɗele toon to club mo Bayern Munich kono kadi jeynankoɓe garti Boulaye Dia hande o mantiniɗo no fewi toon to dunde Europe ɓurɗo waɗa loggude bituji kanko woni yeeso Léo Messi Robert Lewandowski e Vinicius Junior jayde Tribune Sport ko ɗon guddirten roɓino men jaydeji oɗo ñalawma hande no jirɗen ni ko natal omo ganduɗa kam woni Léo Messi mo mbiyata hono sex chips ballon d'or mo ganduɗa kam ƴetti ballon d'or laabi jeeɗiɗi so tawi en jumani e limore kanko ene wayno oɗo saaha hande waɗi suivi ko wiyete ko ƴettoje biyoje bonɗe tawi ko supporter uji walla hunde e supporter uji Paris Saint-Germain e on tuma noon kanko Léo Messi o ƴetti pellital o wi wonde ko wonta jouande ɓe ganduɗa kam woni Paris Saint-Germain ɗum ko caggal nde o waɗa sanctionné ko tolni e jonte tati mayen ngar hen eko yewiti fait divers caggal roɓindo jayndeji goɗɗum ko tawete hen ene wayno ko Serie A woni championnat toon to Italie Naples ƴetti on ɗon Serie A ɗum ɗon noon ko caggal duuɓi capantati tati koɓe paadi on ɗon sacre siftinde tan ɓe battidi ƴettude ko adi hanki koye saaha hono l'éternel Diego Armando Maradona ko ɗo uddi roɓino men jayndeji e oɗo ñalawma joni paɗen koye fait divers fait divers e oɗo ñalawma hande garaten koye e coftal balli nde tawno eɗen gandi eɗen jogui yimɓe yiɗɓe coftal balli humpiteɓe ɗum kono kadi yiɗɓe kala e saaha yo en kaala hen hande noon alay sago kalten koye Léo Messi e ɗen caɗele ɗe ganduɗa ɗe inana keptimo hakkude makko e club parisien o woni lamorgo leydi France Paris Saint-Germain eɗen gandi situation o ene jiiɓi caggal nde o yuɓɓini ko yewti koye voyage o fayi toon to Arabie Saoudite tawi on ɗon gunɗon jillu makko wona jillu famodiragu mbiyen tan wona jillu yamiragu ummorade direction o caggal muɗum noon ɓen ɗon payimo kuugal tolningal e jonte tati ko watta entraîné manam o jourata e ɗin jour uji to banggue entraînement compétition haala mum haalaka e on tuma noon Léo Messi kam ni gam jabto on ɗon sanction ene waɗi ni sanction financiére so tawi en tugnima yogo e jayndeji ene tolni e million e kalis euro mbo fawa kanko Léo Messi caggal muɗum noon kanko superstar football mondial e toon to Argentine o wi wondene ko ɗo haaɗi o wonta jouande Paris Saint-Germain e firti tan ko
on ɗon renouvellement to banggue contrat ɗum kam hankkadi ne laaɓi no feewi firti ko hakkude Paris Saint-Germain e Léo Messi koɓe mbiyata ko min yinma kono min kam mi ancima ɗum ɗon woni ko jayandeji ɗi jiiɗi famminden e on tuma noon alay sago kaalen seeɗa e ko yewiti eɗen caɗele ɗi star uji football mondial keɓata kono oɗo kamo Léo Messi ko cas particulier saabu eɗen gandi garangal Léo Messi toon to Paris Saint-Germain eɗen mbawi wiide woodi ko ɓeydi no feewi to banggue championnat leydi France woni marketing publicité kono kadi to banggue yeeɓoɓe on ɗon championnat saabu eɗen gandi star uji mbaɗino hono mabɓe so tawi ngare championnat tan yimɓeɓe gabboto e munen e on tuma mbawa yebde donc noon dañƴo hono no Léo Messi ene ɓorno cinéma walla mayo maɗa ɗo football mbiɗa sikki poɗɗa ko yettudemo kadi poɗɗa ko waddemo ɗum négocié mbawa gardude on ɗon ko wiyete ko ha joni on ɗon fartange walla mbawa tan herorade on ɗon fartange on tuma mbawa kadi wadde profite kono hande o en jii ɗeɗo caɗele mawɗe ɗe Léo Messi heeɓi te kadi ɗen gandi ko joueur mo ganduɗa o ko joueur pattam lamijo joueur mo ganduɗa o ko joueur vraiment baɗɗo fayida no fewi to banggue football kono kadi joguiɗo carrière mantiniɗo saabu sa ƴeewi ala foof ko ƴettani e aduna o kala coupe mo ganduɗa o ina hande o farnore e to banggue football Léo Messi ƴetti ɗum so wona taw ko ma wona hen mbiw ƴettani Europa League te eɗen gandi Europa League ko ɗum second relégation donc Ligue des champions o heeɓi championnat d'Espagne hay goto haalantaki championnat France nde o ari kono kadi ko yewti coupe du monde Copa toon to Amérique donc respect mbo oɗon gorkajo wayno mbiyen walla mbiyen doole ɗe e sembe ɗe onon gorkajo jogui to banggue football ina fonno yonde respect jogo e supporter uji hono Paris Saint-Germain kono noon jiiɗen ko on ɗo respect wodani hakkude mabɓe e Léo Messi guila nde o ƴetti coupe du monde e yesso France en jii gartal makko no wayi en jii saaha foof mo wulle e nder terrain te ɗum noon eɗen gandi vraiment fotani wonde e star baɗono Léo Messi ha tengti emo ganduɗa waɗi révolutionné ko yetti koye football windere nde on ɗon respect ne fonno rewde oɗo gorkajo ko heddi noon wadde yurnade seeɗa gonka leydi France ne jaari ha tengti to banggue on ɗon football muɗum saabu eɗen ciftoto konngudi Ibrahimovic Zlatan Ibrahimovic binoro wonde ko championnat ɓurɗo lefde kono ko championnat ɓurɗo hamnade saabu ko championnat mo ganduɗa o ne heewi taxe uji ne heewi kuule ne heewi loi ji ne heewi sanction ngaji e gueɗe baɗe noon ɗin konngudi kadi eɗen gandi addino haala ha politique o kala naati hen e saaha Nicolas Sarkozy ɗum ɗon ne kadi addino haala mawo ko eɗen cikki kadi aussi ka Léo Messi oɗo ne wawi ummade ɗon donc mbiɗa sikki France ne foti yurnitade gonka on ɗon championnat to banggue kuule to banggue aussi supporter uji ɗi no mbaɗitani traité yoga e jour uji ha tengti jour uji ɗi ganduɗa ɗi ko witeɓe ko star to banggue planète foot ɗum ɗon alay saago ɗum yurnete saabu il faut exemple toon to leydi Angleterre ƴette woni teddinde joueur o ko wawi wonde kala saabu wonko ɓeydata e club o kono kadi wonko waɗata aussi e ko yewiti ko e ndin ɗon leydi to banggue football ha tengti eɓe ganduɗa kañumen goni wawino Léo Messi ko ɗi konngudi guddirten e oɗo subaka hande aljuma en dokkodirat aadi altine so Allah lamɗo jaaɓi ma on oɗon jogdi aadi en tout cas e Aissata Ndiaye yo Allah hokki en aljuma moƴƴo malaɗo en jetti Djiby Dieng toon to caméra kono kadi woto jejjite rendez-vous janggo aset jeegom lewru ndu ko émission walla mbiyen ni koko yewti e série mon hoddiro sanga 20h GMT woni heure Afrique de l'Ouest inchallah ma on kep 23e épisode on ɗon série biteɗo hoddiro Allah jarama on jarama yo en ñalla jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.